tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to dakar nouakchott banjul konakiri bissau kon waktu yoni ha to bamako lamorgo leydi mali ene jeeya e gardidi kabruji men leydi sénégal mawɗo leydi ndi hocci subaka hande o laana mum ndi wawa yaɓani to bamako lamorgo leydi mali ma o ya ha toon to jamina lamorgo leydi tchad ma o ya ha to libreville gabon ñande 17 nduɗo hen lewru gam tawtorede manditare leydi gabon to leydi mauritanie toɓoli jippiɗe nder lamorgo leydi ndi woni nouakchott ñalawma hanki o jagorɗe kewɗe jilloyima yogay nokkuji tuɗɗi diƴƴe nder lamorgo ngo ɓe kolliti ko ɓuuri yawde madame horse haade jibinde goɗɗuma to leydi mali bamako bo walla ɗi diwoje ngala modibo keita colonel asimi goyta kame setimum timmuɗo ɓe jaɓɓima toon hoorejo leydi sénégal Macky Sall kono kadi ɓe jaɓɓorimamamo korela ene waɗa goro ha heewi no woyi wadde aada leydi ndi to leydi guine konakiri finoɓe to bruxelles hanki moɓodiri to ñiɓirde union européenne gam hollirde caɗele mabɓe windere nde kala wonande laamu CNRD ɓe kolaki ɓe hay seeɗa tumade ɓe gari e laamu leydi guine to côte d'ivoire fedde wiyetende kanosuɓe kadi mariama ba ene wonde amadou toumani touré yimoɓe ɗiɗo wumɓe wadde concert mumen e nder leydi côte d'ivoire jeeyi sababu ko capanɗe nayo e jeenayo koninke cokkaɗo nder kasoji ɗi bamako kabruji men mana wena to burkina faso cameroun sierra leone ma jaaha to égypte kame kenya ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe wotodirte joni jañoɗena kala rafi mon jiiɗa e aduna he allah ne tagi lekki ke ene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwru ko en tokkore dinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo ko ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula guitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya ene yawrani on neɗɗo mo ƴiƴe mum dogata e ɗaɗi mum joguiɗo cardiaque joguiɗo tension kono ne kadi mo nangata taare caɗele gorago ɓandu jaaɗoro ɓandu wuloro mo ganduɗa tuƴiɗo koyɗi musoje koppi musoji gorel teya ko kayisaji mawɗi coomi e muɗuma a yarat tan aɗa yaɗa ñongto guila e ɗaɗi maɗa ha watta dogde ƴiƴam ma kala sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa ko jangta e gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com sa yiiɗi hebde tonggode jokkodira e jomin beele mbawa hebde gorel teya Mamadou Ngayda to leydi Sénégal 00221 77 128 23 46 walla Boy Niass to leydi Mauritanie 00222 47 85 20 96 walla to leydi Côte d'Ivoire Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 walla so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 347 701 56 77 walla so tawi koto leydi France Harouna Ngayda mbatta ko plus 336 50 99 64 43 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe cafroɗen gorel teya.
kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde sappo e joya juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV lowre mon YouTube ha mbawon yebde note mon ɓosoje ko musidɗo mon Saydou Abouba mawɗo leydi Sénégal Macky Sall neldi duwawa ɗum ko caggal cumu musɗo kamniɗo baɗɗo toon to leydi Égypte lamorgo muɗum taw koye suudu juulirdu Isa Yankoɓe ha kene tolno capanɗe nayo e goo neɗɗo wasi hen fittande mum kanko mawɗo leydi ndi wo holliti leydi cehilagal leydi ɗoftididi gurdam aduna kala so dañi ɗeɗo hen caɗele koma jokkodire muññite a duwane ha joni keddoɗen koye nder leydi Sénégal mawɗo leydi ndi Macky Sall ƴetti laana mum diwo subaka hande o yettima to Bamako lamorgo leydi Mali hakkude makko e nando makko woni colonel Assimi Goïta mawo jokku jillo makko ha toon to N'Djamena ngam tawtorede sifande e puɗɗogol golle kaldiggal hakkude laamu ngo kame pelle hobbela ɗo e balɗe joyi kanko mawɗo leydi ndi mawo jokku jillo makko ñande sappo e jeeɗiɗi nduɗo henna lewru mawo tawe to Libreville Gabon ngam tawtorede wonande bismago nando makko Ali Bongo on ndimba ngam tawtorede wonande majgol ɓen koninkoɓe ngam mawninde Gabon manditare jeytari leydi mum duuɓi capanɗe jeegom e ɗiɗi kanko mawɗo leydi o tijja e nder lamorgo leydi Sénégal ko ñande sappo e jeenayi nduɗo henna lewru ndu gonɗen to Sénégal keddoɗen ha joni kaleten koye banggue hôpital ballal timmugal iwde suka jeeyaɗo to Kébémer woni Gorgui Sy Dieng taw ganduɗa ko fettiyanke Fouta Thinglela woni ko mbiyeten basket ko ɗum woni ko waɗata kanko on Gorgui Sy Dieng mo ganduɗa ko fettiyanke mawɗo Sénégal najo pettowo toon to États-Unis de Amérique yaltini kene tolno e milliarduji 4 koppreje franc CFA ngam oɗo saaha fittude kene tolno e dingiral ngal hectare uji 5 to Kébémer ɗo jibinaɗo ngam mahademo ɗon hôpital mawɗo jaaduɗo e jamanu hôpital mo ganduɗa ma wat kene tolno e temedere e nogasa daɗɗuji wonande ɓen safrotoɓe wo holliti ɗum jeeyi sababu ko kirama ngam yiidemo finoɓe to Kébémer ne cafroyo ha toon to Ndar won hen ne jaaha ha to hôpital mo Louga kankone wo felliti ɗo e lebbi sappo e jeetati ndin mbaadi ma ƴellito e nder Kébémer ha yimɓeɓe mbawa safrade hen daña hen cellala mummena hôpital mo Mbour Ceerno Mansour Baro ko kañum sumi jamma hecci hanke o ñande asende kono noon waɗani ni mayde ni gañiɗo ala ko boni hen ɗum noon sumi koye salle pédiatrie goto kono kadi arti hen e yañade wonande tambiɗo oɗon gueɗe jeeyi sababu noon ko kuura ko mbiyata sirki kuura kam jeeyi oɗon sababu bo wala laaɗi diwoje ngal AIBD gardiɗo ɗum o yeddi ha memi leydi won e konngudi jaltuɗi ko fate banggue kabaruji ɗi gonɗani wo holliti wiyede Sonelec walla men Sonelec ne hewaɓe kene tolno e milliarduji 5 koppreje franc CFA ɓe kolliti wonande yimɓeɓe yo ɗaccu ko beñata haqqillaji yimɓe ngam bonnidde wone gollore ɗum wodani hande wodani ni janggo jokkude golle moƴƴe ko suka debbo dariɗo pullo taw kadi ɓurɗo ƴellitade nder réseau sociaux ha tente kaalirɗi leydi Sénégal taw koye ɗemgal wolof kame français kala woni Gabriel Kane mo ganduɗa hulani hay seeɗa waɗi golle mantiniɗe ɗen golle noon ko ittude kene tolno e médicament ji jonɗi no feewi wallidde ɗen dumbaɓe toon to Rebeuss kono ne kadi wattidi nawde balle paydinde to Touba ha dañi joɗorade khalifa général mo Mourida ngam hollirde darde mum wo holliti wonirani tan e réseau sociaux ngam haala ɓola
ne jogii golle gonɗe less taw ko paayodinde inde makko ko Tijjani Waña jaranoɗo e duuɓi 33 ɗannotonoɗo to leydi Gambi wonno golle makko ko jula bala bela jeyaɗo to Jurbel e legal biyetengal Keriyewi kam waasi fittandu mum ɗum noon ko jamma hecciyanki sanga 3h walla 2h jamma nden tawa omo welta e lekki ɗon ɗo honno e galle kaw makko ko yon jamma tan o yelte ballal sentir paftol ngol wo haɓɓirano tuuba makko ngol wo itti o worse dande makko haɓɓi lekki ɗon tawane welta kono andaka noon ko jeeya sababu o yiɗi a wartade Mamadou Lamine Darame ko suka gorko jaranoɗo e duuɓi 16 baranoɗo yontere yawtunde toon to Allemagne taw kadi yooɓi fittade makko police mo Allemagne hewɓe noon kollitino wonande ko dafaɗo haqille bammakko yeddiɗuma ha memi leydi o wona dafaɗo haqille ko neɗɗo pewɗo deƴƴo teni kadi mo ala caɗele haydara yiddeɓe oɗo saha mo gonen ko ɓandu on suka nde artirte nder leydi Sénégal ko wona ɗum ko noon finoɓe to nokku biyeteɗo jafante mbaɗi seppoji mumen gam yiddeɓe ko leela wala yo waɗe ko fate banggue ɗiɗo henna wargoji ɗiɓe jonnani ñalawma hande o ko foftere wonande windere nde ha tenti noon Isa yankoɓe mawnindeɓe ñalawma hande ngabbugol annabi Isa faade ɗum to dow asamana dadiɓe haɓotoɓe ko fate banggue drogue walla mbiyen ni haɓotoɓe ko fate banggue huuɗo bonkokoɓe pawi juuɗe mabɓe ɗum noon ko brigade gendarmerie mo Joal faynma Thiès ha Saraya ɓe nangi kene tolno e 190 kilo taw ko huuɗo bonkokoɓe dañi teɓade hen suka gorko to Kédougou on noon ko ɓiɗɗo malinajo ko wona ɗum koɗo saha won woɗɓe heddiɓe loskoji goɗɗi ne jokki hen ɗum noon ko haɓade ko wiyete oɗo henna simme bonɗo dogneteɗo hakkude ɗeɗo henna leyɗele ɗanle ɗe ndewani lawol dañi nanguede kene tolno e 200 wannoɓe candidat mumen gam yidde yaade ene mabɓe kene tolno e 19 mabɓe ɓen ƴettunoɓe laanel gam yidde tawoyde laana mawka ka ñande jamma 11 jofi 12 nduɗo henna lewru ndu gonɗen ko nden ɓen dadiɓe taweteɓe toon to ndar gueje dande maayo mbawi fawde mabɓe juuɗe mumen sanga 2h jamma kono kadi oɗo saaha ko wonti hen goɗɗum ɓe mbi ko yooɓe jooɓe haalis mabɓe wonande ɓen yinnoɓe ɗannindeɓe ɗanle suuɗayru hakkude ɓiɗɗo malinajo hakkude ɓiɗɗo gambinajo kamɓe ɓiɗɗo sénégal najo won hen jooɓi ko 80 ujunere won hen jooɓi ko 1,100,000 ha joni keddoɗen koye sénégal jeheten ko ton to Madina Gounass jabboɗen musidɗo men Amadou Samba Lo ko fati banggue fedde pellital jillugu yilli ton to wuuro teddungo woni Madina Gounass. ko ɓesgu Madina Gounass naaɓe wurɓe nde leydi Sénégal e hunde e leyɗele takkiɗe Sénégal e oɗo aljuma jawtuɗo ɓe jettima ɗo e nder wuttuɗo Madina Gounass eɗen gandi kalitaade so ndungu naati eɓe kewi arde barkenorade e remde guesa ceerno ɓe dako toon fodde e yontere Mansour Ba gardiɗo nden fedde pellital. bilal min hanki 19h min gummi Dakar min jangi Thiès min jetti Kaolack naaɓe fuurankoɓe min kamɓe fof min mbadde mabɓe correspondant to manda duwan ɗo woni korosma Allah haddiri noon ko joni jettiɗen kono wowno waade ni tan hay caɗele goto keɓaka e lawol he yimɓe gaari e jaam eɗen cilli ne kiisi pan ala haydara ala hamin jettiɗo hen alhamdulillahi rabbil alamin gambinaɓe hanki wode mabɓe joftuɓe ɗo minikaruji 5 gologoloji e subaka he kadi en tawi ɗon gologoloji 3 e bis e yante otoji oto Thiès oto Dakar otoji ɗiɗi gummiɗi Fouta woni 4 e otoji ɗiɗi tokosi e ko ɓen jetti hande e subaka he alhamdulillah rabbil alamin arama no sella ko jam tan. Mouhamadou Sow ko cikku maire mo Madina Gounass ko letti ɓe darima darde tinde banggue laamuji ɗi ha mbawi nawnanteɓe haaɓe jettiɗo e juddungo Madina Gounass. pellital guila fuɗɗi ha joni kala e mabɓe hitande nde ɓe garata eɗen kewi jokkodirde e laamu ngu fodde gendarmerie police e douane kañum e forêt foof
no wawata newnirande yimɓe ɓe no ɓe mbawata yettorade ɗo e ɗum ɗon foof noon Allah newnani en guila hanki jamma fodde otoji joyi ngari ko enen gonnuno hen jettiɗen ɗo ko jamma kono Allah newni ɗiɗo koroji foof kamɓe fof kala hen to garɗen eɓe newuyo mo ganduɗa hoorema mo meeɗa kadi heɓade e mabɓe ha e subaka hande o kadi fodde immiɓe Dakar ha e woɓɓe hettinoɓe Gambie ɓe kamɓe fof kadi Allah newni hande kadi ɓe naati foof e Allah ene waɗi hen niwoye muɗum keeriɗo tampana Allah keɓa Allah walla tampandal keɓa Allah ko musidɗo mon Amadou Samlo Madina Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Amadou Samballo to Madina Gounass en giwi toon jeeyeten ko to Dakar hôpital Aristide Dantec le Dantec eɗen gandi uddi demude mum ko hande wonno oɗon happu ɗum noon ko mawɗo leydi ndi caggal nde wonno toon jillu mum yidde ɗum ko mahtade oɗon hôpital mo Dantec ha ɓuura yadude jamanu taw ko koppareje kewɗe waɗa hen taw kadi ganduɗa hôpital o wonata ko ngarɗuɗo jaaduɗo e jamanu jeheten ko ton to Ziguinchor Casamance taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaga Kebe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar a salmitama kabaruji garanɗen ɗo e radio Zig FM dennagal hettoɓe weltare TV calmitama. ina wayno imam Cheikh Aliou Sow ko kanko de koye almameɓe o jaaɗo e wuuro ngo o wi laape baɗaɗo nandiral baɗangal to e Guinée Bissau yo Macky Sall président de la république eɓe ñaagui yo walluɓe siina ɗum jaam arta e Casamance arta e dennagal leydi ndi. eɗen gandi lel waɗama to e Baligor Doudou Ka kanko ardi aéroport Diass o duñi junggo poso o waɗi hen million ngaji 5 commerce goto ne ɗo e nder Ziguinchor ne ina yette Diallo inde nde o wi hoto haale o waɗi hen million ngaji 4 wallidde ɓe. hande noon ko feeto 15 août eɓe mawnina ɗo henna ɓe mbi ɓamtede yummen Mariama Feedu to e dow asaman ɓe mbaali hanke koye mes correspondant Zig FM yeehi noon to bosori mabɓe to ɓe jeeta tiw to ina wayno on namdima mabɓe rang noon ina heewi e mankama jiiɗa Kadia Seydi en Mariam Abou en e dennagal rewɓe ɓe eɓene pilma nde wonnoɓe mbi tew bamɗe ɗi ina manki kilo ne yaara hande 1.5 o wi waɗi ɗum noon kanko Wullum Baro jeeyow toon o wi waɗi ɗum ko mankama hol oɗo mankama ɗo e bamɗi e Ziguinchor ngala ɗo ene maɓe jaaha ha Kaolack walla ɓe jaaha Fatick walla ɓe jaaha ha Ndios toon ɓe mbawata dañde bawɗi nde ɓe gadda. hanki noon ina wayno jaggama ɗo ene Aliou Tall ina wujjima won bamɗi 3 tugue joni noon omona e juuɗe gendarmerie so en ummima ɗon jehen to e guure meɗen Sar Abdoulaye Saar weltare TV emin ñaagui duwaw ina wayno hikka eɓe mbaɗi tournoi football ardi hikka noon yonta ko Thila hanki noon ko Thila udditi ina wayno hakkude mabɓe cooga Thila samtima mabɓe 2 e haydara hande noon jolata e premier ñalawma oɗo hande deuxiéme ñalawma janami wiide ko wuuro wiyetengo Baali Ngoya kamɓe wolum atar kawrata mbotto noon ma ar kañumne ina hawra e Jawalde ina hawra e Mbaañ ɗum noon emin ñaagui duwaw e dennagal weltare TV ha hunde nde yaaha e jaam arta e jaam yimɓeɓe gayna ɗum e jaam. ɗum noon musidɗo mon Ahmad Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo foɗo radio Zig FM jokkodirde Sar Abdoulaye Saar yo Allah hokken walde jaam. Amadou Ishaga Kebe Aliou Tall gujjuɗo bamɗi tugi o kam kori wona Aliou Tall kam taweteɗo to Libreville Gabo sabu min tini ɗeɗo balɗe o watti tan ko waylude hoore makko o yaha wujjoya bamɗi ɗum noon ɓen fettoɓe toon to wuuro cooga ha fanma to Thila Siwre Cambe Doggo Guiro e guure gonɗe toon kala eɗen mbiya tournement gonɗo toon o yo won tournement jaam e ɓurale kissala gartaten koye dewgal sunna annabi o sallallah alayhi wa sallam bangale dow muɗum woni Khalidou Abdourahmani Ka ne wondi kadi e ɓi Adama Faye woni banum gorko Mariam Faye Sale ɓiyum kamen wonde ɓi docteur Abdourahmani Ka mo suudu men kamɓe dokkodira e lawol Allah subhanahu wa taala kono kadi ko ɓuuri hen yodde yoni ɗum yoga e jaydeli kala ko Sénégal kala hawriti ɗon ɗo oɗon zawiye ɗo ngal dewgal huma e gardugol ceerno Madani Tall nde tawno galleji diine leydi ndi kala taw ko galleji ɓurdi heptinede kala tawama toon kono ne kadi halifaɓe diine kame aada e dawriyankoɓe kala mo miijiɗa ari toon kamɓe noon ɓe hen cuuɗɓe konngudi mumen ɓe kolliti wonande minen dawriyankoɓe
komin neɗɗo goto woto laare amen so tawi tan woni dawrugol fuɗɗima komin kalata ko ene min mbayata ni kono caggal ɗum kala ko kewi minen fo min garat ten somin gari min jewtat ten min jokkodirat en ɗama ɗum noon ko ɗum woni leydi Sénégal nde moni kala wawata andude ɗum jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ene duwano Abdourahmani Ka kono ne kadi Hadja Hawa Ka guel ɗo henna cukalel hafiza Qur'anil Karim janguɗo ɗemɗe goɗɗe hayɓi seedan fagal mangal no fewi nadɗo ndeɗo henna hodorde nde jomiraɗo waɗata barke e dewgal ngal ko barkini yalta hena sengi wi to leydi Sénégal Amadou Isaga Kebe waɗɗani leydi Gambi cimtol catal tambingal yurnitade ko fate banggue gueɗe catastrophe taw ko naturel ɓen jaltini cimtol mumen ɓe kolliti mayirɗe lewru maydiɗo henna ndu wonande inondation ngaji gardi toon ko fate banggue toɓoli e yolayre jeeyi sababu ha ganda kene tolno e sappo e goho neɗɗo wasi hen fittandu mum kene tolno e ujunnaje jo e temedde nayo e jeeɗiɗo neɗɗo gegginama e galleji mumen kono kadi ɓe kolliti ko hakkude capantati goho lewru maydiɗo henna ndu kono hollittama wonande ɗiɗo henna toɓoli mbayri arde Gambi guila hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e jeetati guila hewɓe hande wonɓe babiraɓe jibinaka ni kono kadi hono ɗin toɓoli garin toon hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeetati wayriti kadi hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi jeenayyi hitande ujunaji ɗe jeeɗiɗi hitande ujunaji ɗi e sappo hitande ujunaji ɗe nogas wattidi kadi inondation keptuɗo hitande adinde ko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi woni lewru maydu ɗo hennandu sengiwi to leydi Sénégal koto Mauritanie paɗena toɓoli kewɗi jippima e nder capital lamorgo leydi Mauritanie woni noksoɗa ha ganduɗa leeɗe kewɗe nanni ndiyam no fewi nde tawno ko jippi toon ko heewi ha ɓurti ha ganduɗa hewɓe mbattidi ko juude woni galleji kewɗi nanni ndiyam ɗum jeeyi sababu hanki yogay jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu ne wonde jagorɗo pétrole kame jagorɗo kotki jillima yoga e nokkuji gam yurnitade ɓe podi ɓe kolliti oɗo saaha ɓe gaddi mote pompaji kewɗi no fewi gam ittude ɗam ndiyam laggo ɗum fooɗa ɗum ha laaɓa ha wuuro ngo sojja no fewi nde tawno wuuro ɓurgo hewde circulation ɓurgo hewde kadi kotki ganduɗa moni kala so fini ko joguiɗo haaju keñiɗo taw kadi ganduɗa so tawi woni wonde mbooho kame ɓakke inco kame ndiyam ha heewi mettat yaade ɗum noon ɓe kollitima ɓe daro hen mawɗo leydi ndi kadi holliti nde ɗum ɗo hen ɓurata wawde ittede ko ɓuuri yawde e yaccade to Mauritanie jagorɗo tambiɗo gueɗe leydi caggal leydi Mauritanie wo holliti Mauritanie gouvernement muma ene ƴetti kala peeje e pellital wallude leydi Arabie Saoudite ha ɓuura dañde nden ka e kisal ɗum ko caggal nde gouvernement leydi Mauritanie yo nani hay seeɗa wonande fiyande wande e nder banggueji jidda ha yimɓe nayo gañi hen ɗum noon wanno ko ñande sappo lewru août nduɗo hen ndu gonɗen taw waɗi ɗum ko ɓen ɓe gandaka caggal nde ɓe joƴin ɗon pettola ha fetti ɗon waɗi yimɓe nayo gañiɓe hen holliti noon wonande leydi Mauritanie yonnani kono ne fiɓi oɗo saaha ɗoftodirde laamu leydi Arabie Saoudite kala sifa ndenka e kisal ha jaam dañe toon téléphone kaldigal hakkude hoorejo leydi Mauritanie woni Azouani kame Denis Sassou Nguesso hoorejo leydi Congo hakkude leyɗele ɗiɗɗe ngal kaldigal noon ko sembolinde ngal kaldigal ko sembolinde jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe on téléphone noon jeeyi sababu ko duwanade leydi Congo manditare jaam duuɓi capanɗe jeegomi ɗiɗi cehilagal kam e golle kala hakkude leyɗele ɗiɗɗe ko noonne kadi hoorejo leydi Mauritanie wakkili konngol mum faade nando mum hoorejo leydi Congo ngam oɗo saaha leydi Mauritanie Congo ma ɓeydi jokkodiral to banggue kala fannuji ha ɓuura ƴellittare Mauritanie ne heeɓo ngam jaɓɓade sommet arabe ko fate banggue développement ngol noon wonata go Mauritanie jaɓɓade ndeɗona jonde nden jonde noon ko hitande fande kono ko guilay joni heɓante ko fulɓe mbiyata ko hirande nde ko jamma nde ñamete kono kadi ko ñalawma nde fewjete ko ɗum jeeyi sababu noon on kolaɗo kuuɓal ngal ɗon cettala wonande ngalon cattal sommet arabe ko fate banggue
développement woni ɓamtare hakkunde ndema e awa e gaynaka e gueɗe goɗɗe kala kene ɓamta haqqille neɗɗo ha wawa wadde wone gueɗe kada waɗi jillu mum e nder leydi Mauritanie ngam fuɗɗade golle e kaldigal e peeje wonande juɓɓudi jogordi yuɓɓinde ndeɗon jonde nde Ligue Arabe jogori wadde Mauritanie ma jaɓɓo taw ko ñalɗi festival mawɗo no fewi ko fate banggue tamoroje ɗen gandi leyɗele arabe ɓenen jogui ñalawma e kala hitande ñalɗiɗi ɓe mawninta ko fate banggue teddinde tamoroje ɓurɗe ngarɗude e artude tamoroje kame sifa gonka mum kala yidde leydi Mauritanie ko jeeyede kañumne e leyɗele ɓurɗe wawde hollirde tamara muɗum nden jonde noon waɗata ko ñande nogas e jeegom nogas e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen toon to palais de congrès mo Nouakchott ngam beele Mauritanie kañumne jeeya e heptinede cate tambiɗe ɗiɗon fannuji Mauritanie naaɓe wuurɓe to RDC Congo ha tenti noon finoɓe to wuro wiyetego Bunangana ne tawi keelola hakkunde leydi Congo kame leydi Uganda ɓe kolliti aɓe guura toon caɗele mawɗe no fewi caɗele ɗe ɓe guura toon ɓe wona laamu leydi Congo ala ko hobelo e kala sahane ara toon hewani wardeɓe ni ganƴeɓe kono so tawi ari tan kala koɓe liggino kama heewi tan ko ƴettude haalaɓe gonta kadi ɓolɓe ɓe erima laamu leydi Mauritanie so tawi won peeje ɗe joganiɓe hakkunde mum e laamu leydi RD Congo jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie e windande makko holliti taw koye jayde taqaddumi o wi wonande oɗo saaha rafi ɓurɗo tampinde ɓesguji leydi Mauritanie naɓe nde ɓurata wawde rentade ko ñaw paali saabu eɗen gandi so yeehi ha ndungu ari kuɗol ɗi puufi kala ñonkoto woodi ko nden ɓowɗi ɗi mbawata tigui sabbinde yogay nokkuji so jamma ari ɗo jiɗɗa foftaɗo ko ɗon ɗi gullata e noppima so tawi noon ka kumɗo fabion ɓene mbiya moustiquaire nden noon ma dañ deeje e nder fabion ma sa humani kam ganda a deƴata so tawi jamma o ari ko ɗum noon holliti oɗo saaha ɓuuri jeyde ɗiɗon paali noon ko sukaɓe yaroɓe duuɓi 5 fayi less fayi dow seeɗa kamen wonde rewɓe so wiɓe ko ɓen ɓuuri hulɓinede hen ɗeɗo balɗe won winditaɓe hen dañi noon goto basɗo hen fitta noon goɗɗo ne heeɓa safara muɗuma senguiwi to leydi Mauritanie paɗen ko to leydi Mali seppo wulgo diaw hanki yuɓɓinama to gawo noon gawo naɓe finoɓe to cité de Askia Mohamed holko woni goƴa mabɓe ɓe kolliti yiddeɓe oɗo saaha mo gonɗen ko koninkoɓe leydi France nottotoɓe barhan nde jaltata leydi mabɓe ɗo tan e balɗe tati hanke hande janggo nde ɓeena jaltata leydi mabɓe saabu ɓen ala kala ko nafti e nder leydi Mali ha tenti noon e nder falde gawo ɓe kolliti yontere yawtunde ko jango musgo waɗi toon to tessita ha ganduɗa kene tolno 42 koninke mbasi hen pittali mumen kono ha hande nanaka hen Barhan Haydara ɗum noon yiddeɓe ko nde ɓen jaltata leydi mabɓe MINUSMA mo loni caggal lewru nde laamu leydi Mali yamirno yoɓe dartin golle mabɓe ɗum ko caggal 49 e jeenayo koninke mo leydi Côte d'Ivoire nanga to Bamako guila nden noon leydi Mali koko mettinno wonde won aroɓe leydi mum taw ko MINUSMA jeeyi sababu walla ɓe molto caggal taw kañum e hoore mum ala kala ko tintina ɗum jeyno sababu noon kamɓe laamu leydi Mali ɓe daaƴino golle laafaji mbulaji ɗen golle noon caggal kaldigal nandirama hanki hande altina 15 lewru uta golle mabɓe puɗɗitima nder leydi ndi kono kadi koye dow sifa goɗɗo hankadi ne wontata koye kaldigal e ƴettite peeje hakkude mabɓe e laamu leydi Mali kala koɓe golla hen ko ɗon noon mettini laamu leydi Allemagne kañumne dartini wonande koninko mum jeeyaɓe laafaji mbulaji ha heɓa hen ko ɓuuri labde to leydi Mali keddotoɗen caggal dañjemo malalaise woni Shekela Kegala Mayiga hoorejo jagorɗe leydi Mali caggal nde o nawat to clinique goto e nder Bamako ngam foftinde ɓandu makko nde tawno fulɓe mbi ɓandu so foftinaka foftina hoore mum holliti oɗo saha mo jogui repos médical ngam foftorde nde docteur hokkimo kono noon e nder ndeɗo hen yontere ko ɓamtowo golle makko 49 koninke mo leydi Côte d'Ivoire nangaɓe ñande 10 lewru maydu ndu
ñande sappo lewru ma dokkina wona joni lewru fawndu seeɗa taw kadi ɓe jippi koye ndiwowa ka air Côte d'Ivoire kono ɓe ngala fetilaji ni haydara ɓe mbi ɓe nottino koye bismago wonande loni ko noddiɓe ɓe garton laamu leydi Mali noon kañum holliti ko tinani ɗum tene tintinaka kono nanguiriɓe koɓe marsane ren ɓe natiri leydi ndi koye mbadidi rewani lawol ne gasa ɓe jinno ko dillinde leydi ndi walla wadde hen fitinaji kamɓe noon caggal nde ɓe nanggano wonɗo ɓe ndumba ɓe cuwani yaade kaso kono ñande sappo e ɗiɗi août nduɗo lewru ɓe beddama to cuuɗi niɓɓiɓi bammakko Modibo Keita ngal bowal laaɗi diwoje seenu subaka hande o sanga 10h20 ko nden laana ndiwowa ka mawɗo leydi Sénégal jippi to bowal laaɗi diwoje ngal ɗon jaɓɓimamum ɗon nanɗo makko colonel Assimi Goïta ne wonde cukalel dewel tokosel ngel jogui horde wande goro ha heewi nde tawno ko ɗum woni teddungal leydi Mali neɗɗo so tawi teddinama hen tottaka horde goro firtani haydara ɗum noon o joɗodima e nando makko colonel Assimi Goïta kanko mawɗo leydi Sénégal kono kadi gardiɗo Union africaine message ko faade banggue Union africaine mawo yettin kono kadi ko leydi cehilagal koddigal jokkodirde kala fannu ngol woni goo noon joɗorede makko colonel Assimi Goïta gila on ƴetti lefol laamu wonno koye lewru mai hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goo ma en gartoy hen so en keɓoyi ko ɓuuri labde hol kaldigal gongal ɗona guinenaɓe finoɓe to Bruxelles lamorgo leydi Belgique hanki ɓe moɓodiri ñande sappo e nayyi ndiɗo hen lewru toon to ñiɓirde Union européenne gam wullitade CNRD oɗo saaha ɓe koñinkoɓe ƴettuɓe laamu leydi ndi gardani tan yidde addude jama e nder leydi Guinée gardi kay ko ñibde takke mbiya giwatta ɗon kala ɗippuɗo ɓe paye mum ko teddi ɗum noon jeeyi sababu ɓe erima comité international nde wattata haqqillaji men oɗo saaha ko woni leydi Guinée ɗum noon koye konngudi rappeur jimowo biteɗo jenni walla mbiyen biteɗo jenni janni alpha kon yaltini ɗin konnguli ɗum ko caggal nde ɓe daari kamɓe ɓen FNDC haaɓe diddi Alpha Condé baɗaɗo kuddata kono kadi ɓeɗo no gardini wona hunde fewde caggal batu ñande sappo e tati lewru août on batu noon ko batu CEDEAO kono kadi oɗo saaha wonande haaju keñoraɗo wonande Thomas Bonni Yaya gonnoɗo hoorejo leydi Benin e nder ndeɗo yontere ma tawe toon to Conakry gam dogde koyɗe jaam hakkude ɓeena dawriyankoɓe leydi ndi kala sen gewi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire to leydi Côte d'Ivoire capanɗe nayo e jeenayo koninke jeeyaɗo nder leydi ndi nangaɓe to Bamako lamorgo leydi Mali kamɓe kala ɓe beddama e kaso ɗum jeeyi sababu mette mawɗe noon ɓe mettini ɗuma groupe fedde ndeɓe inniri ndeɓe mbiyata kona su tawi gardogola Abdullaahi Saar hanki noon ɓe moɓodiri gam hollirde mette mabɓe hadde Amadou Toumani Touré woni jimowo taw ko gumɗo ne wonde Mariama Ba yimoɓe ɗiɗo wumɓe ɓe wadde conférence mumen walla min wadde concert mumen e nder Abidjan ɓe kadi ɓen ɓe kolliti leydi Mali kame leydi Côte d'Ivoire ko leydi gotiri kono ɗo saaha no laamu leydi Mali woni gollorade ni wona hunde moƴƴande hakkude leyɗele ɗe kala e wiide wonande on biteɗo Abdullaahi Saar sen giwi to leydi Côte d'Ivoire paɗen koto Burkina Faso fedde wiitende le collectif taw ko saliɓe wargoji batteɗe leƴƴi taweteɗe nder leydi ndi woni CISC e gardogola biteɗo Dawouda Diallo ɓe kolliti ɓe teskima wargoji bonɗi baɗaɗe leñol bitegol tuguri ne tawe nder leydi ndi taw koye wuuro witego tafgo ko toon ɓe mbara kamɓe noon koɓe capanɗe nayo ɓandu woni ko yiita toon ɓe tuumi noon ko koninkoɓe jeeyaɓe e FDC taw ko koninkoɓe tambiɓe nden kay kisala leydi ndi wadɓe tinniji ɓaleji ene cuddi koye mumen ha guiton kon seeɗa keddi ko ɓen mbaɗi ɗen golle kono kadi ɓe kolliti maɓe ndewido wonande ɗin kabaruji haaɓe keɓoya hen
ko ɓuri labde to Sierra Leone tonne kadi kalma arti woni jam fuɗɗima artude toon caggal filñiterde bonde musde wande toon rewɓe yeeyoɓe jeereji caggal nde gulliti wonande gurdam leydi ndi ene seeri ha ɓurti ha tenti to laamorgo ferta wona kamne wonde nder leydi ndi kala ɗin seppoji balɗe tati jeeyi sababu ha no gasen jeeɗiɗo neɗɗo mbasi hen pittali mumen hen jeegomo ko police no gase goo heddiɓe ko civil en kono police holliti nangi yimɓe hewɓe no feewi taw kadi ɓen tuumaɓe yinno ko dillinde leydi ndi ɗum ko caggal nde laamu ngu holliti woni caggal nde ɗo filñitare ko ɓen dawri yankoɓe kono laamu ngu caggal nde yaltini konngol mum ha hande artani jaɓani haalde ko fati banggue gurdam ceerɗam leydi ndi jeheten ko tan to Égypte keur hanki ko tane musɗo waɗi toon e nder ɓernde leydi Égypte ɗum ko caggal suudu Isa yankori wotoro nde ɓe noddirta taw ko église goto taweteɗo e nder leydi ndi ha tente laamorgo ngo kañum woni ko sumi toon ha ganduɗa kene tolno 40 e goneɗɗo wasi fittan ɗum ko caggal nde kuura kuppi arti ɗum noon jeeyi sababu ko climatiseur ko mbiyata courant sirki ko yimɓe ne mbawi rentade courant sirki ko hunde bonde no feewi ha wona seeɗa sa leydi ndi woni koye sunare mawde no feewi Cameroun finoɓe to Douala ɗanorto ko guitel gotel ha weeta mbalirta ko guitel lelli jeeyi sababu ko microbe noon ko sukaɓe duuɓi tokkosi ɓe kellifaka jogui tan ko jaseje laaɓeje ngala jinnaɓe kodi koye booli mbalata koye beddaji ko ɓen jenata e galleji e yimɓe kala mo poti addu sa addani ɓe cokkayma laaɓi kene tolno jone 50 neɗɗo ɓe puɗɗima bomde ɗum no feewi finoɓe to Douala erima laamu ngu nde ɓeydata darde mumen kame ndenka e kisal eɗiɗa henna gueɗe to leydi Thiada ene jaɓɓo ñalawma hande o hoorejo leydi Sénégal woni Macky Sall ɗum noon ko jokkodiral hakkude Union Afrique kame Thiad noon oɗo sahane heɓoɗo e balɗe joya yuɓɓinde ñalɗi timmuɗi taw ko ñalɗi kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi kala hakkude dawriyankoɓe kame hobel e laamugu kala kame ɓesguji leydi ndi kala caggal noon so gasoyi ɓe ƴeewa suɓoyade hooreɓe leydi mabɓe nden jonde noon ma tawta ɗum to jamena mawɗo leydi Sénégal mawo jokku jillu makko ha to Libreville Gabon to Gabon balɗe tati ko férié hay goto gollata fuɗɗi ko ñalawma hande 15 lewru août koye nder leydi ndi kala e nder aduna kala ko wona ɗum ko ñande 16 janggo ko férié ñande 17 ko ñalawma manditare leydi mabɓe sen gewi to leydi Gabon paɗen ko to Kenya ha hande jencuɗi suwa tawa yaltude jencuɗi sumgoji bannoɗi gila tan ñande 9 nduɗo hen lewru ɗamina ko ñalawma janggo talata o ko nden saktete ɗum ko caggal nde fuɗɗino saktede fitnaji mbaɗi seeɗa kono ɗo saaha jaam fuɗɗima artu toon hakkude yaadiɓe Raila Odinga hakkude mumen e William Ruto ko ɓeɗo ɗiɗo ya taw ɓe jogorani yaadude daawal ɗimmal caggal nde sumgoji ɗi hollira taw koye ɓetongo suwa taw yaltude ha laaɓi ko ɓe ɗekki walla so tawi wonko ɓe ɓurodiri wona hunde wemde no feewi kabruji men jolam jaɓeri jeheten ko ha toon to Émirats Arabes Unis tonne kadi ko wem peƴƴirde leydi naati e nder wuro Dubai ha ganduɗa bonni circulation kala dognowo oto ko ha darti Allah e loji wonande leydi Afghanistan wonande ɓen wiyeteɓe Taliban en hande mawnini manditare leydi ndi ɗum ko caggal ñalawma hande 15 lewru août ɓe tettuno wonande Kaboul e juuɗe Amérique naɓe ko hande ɓen jaltuno leydi ndi ha laaɓi mawnini ɗum hande nder leydi ndi kala hay goto gollata kono rewɓe leydi ndi kolliti mette mumen e lebte lebtete e nder leydi ndi Iran yeddi ha memi leydi ngam wiyede ko kañum neli on cokkuɗo laaɓe e gorko biyeteɗo Salman Rushdie taw noon ɗum wonani hunde wonde ɓe kolliti on noon ko jaydiyanke windiyanke kalnoɗo e nelaɗo men tedduɗo konngudi jooɗani ha ganduɗa watti kala ken waɗa mogguinto ñaguinoma yafuya kono yonani omo yahanno toon to États-Unis d'Amérique ɗo yahanno conférence goto ko ɗon o fotte suko gorko batano makko haqqille ko on yani e makko mo tawe hôpital o saaha mo gonɗena to Birmanie ñawore ex dirigeant woni gonnoɗo hoorejo leydi Birmanie woni Aung San Suu Kyi ñawore mum yani hanki caggal nde ñawanano
duuɓi 15 wa noddita ndeɗon ñawore wattama duuɓi 6 e ndera kasso omo lelotona musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garandi en kikiɗe hande o ɗo yesso haldete ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malayki jaam yo jaam Allah hiranena